Ha joni ko Aissata Abou Gueladio Ba artata e moɗon, mbiɗo waɗana mon ɗo yimre wiyetede Teskuya. Teskuya ko gandal mando ɗum. A mantoto mbaadi a faytata, a teskoto inde a yejjitta, alkuli Pulaar e limto mum, mbaadi e sifa mum tesko ɗum. A. A ko Allah mo hono mum ala. Ba. Ba ko ballal Allah bawɗo mo ronkani. Ba. Ba ko ɓamtare heɓata ko so en ndentani. Ca. Ca ko cagatagal e cellal doole pamɗani. Da. Da ko darde e dadade tawa en ngamani. Ɗa. Ɗa ko ɗemngal woni ɗaɗi leñol ngol wodata so ngal wodani. E. E ko enɗam endu yumma ko yurmede. Fa. Fa ko feere fandare faggudu ɓamtare. Ga. Ga ko gandal ngesa basilani demɗo bo nimsani. Ha. Ha ko hare ayare basal moƴƴani. I. I ko inde ko ngal inni kala majjani. Ja. Ja ko jangde e jamiroje geno towɗo mo lesɗani. Ka. Ka ko kawral woni doole ceerago naftani. La. La ko lelnen laabi sodorde ɓamtare ko leelani. Ma. Ma ko mahoɗen e gotago, taƴen ɓoggi maccugago, pofen hendu ndimago. Na. Na ko nangudiren ha tiiɗa taw en certani. Ña. Ña ko ñaatugol men yo ñembo gandi sofani. Ŋa. Ŋa ko ngari e mbaadi en mbasani. O. O ko lomto gene aade ngal jasani. Pa. Pa ko parnorɗen ko gonɗen so en puuyani. Ra. Ra ko rewi majji rati raddi addi gande ko leelani. Sa. Sa ko salipine e gande ngal men saynere. Ta. Ta ko tarik dade ɓe taniraɓe golle ɓe ko famɗani. U. U ko ummo dado daro lomto ɓe taniraɓe golle ɓe ko famɗani. Wa. Wa ko janngo windu Pulaar sa ɗayani. Ya. Ya ko yowitare addi yaware moƴƴani. Ya. Ya ko ƴellitare pine ɗemngal min noddi. Ba ko binda, nda ko ndara. Nga ko ganda, nja ko janga ha mbawa. Ko joom mbewal ko alkule no alkule ni, ko e limto ngal jeeya. Limto Pulaar ko 32 teskoɗa. Ga e goɗɗe koko luɓa naftara wona hen jeeya. Pulaar ko ɗemngal no ɗemɗi ni, ko ko jangete, yo jange, haale naftore. Yo wuur Pulaar ɓamto haaloɓe. Yimre Abou Mamadou Ba Jebol Pulaar, e sawtu walla Aissata Abou Gueladio Ba, almudo Jebol Pulaar, legal Sifa o duɗal gaynako e ballal Djiby Ba. On jarama.